yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar la morde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Paris la morde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma balle 15 lewru ɓuri hitaande ujunnaji ɗi e nogas e jeegom ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka labɗo laɓaɗo to leydi Mali ngeygu ngu ustima no fewi e nder luumoji e nder Bamako lamorde nde e gila uddere kuliyankoɓe zenim fuɗɗi otoji nawayɗi ngeygu no goni e caɗele gonka mabɓe no satti ha tengti noon e yettade Bamako battane muɗum mawni sanne Sénégal ɗo horejo leydi ndi inde makko ko Bassirou Diomaye Faye o wayli mbadi yewtere gendire ɓiɓɓe leydi ndi nde no nangano waɗude ñande nogas e jetti lewru ɓuri hitaande kala hikka noon pelital ngal woni jaɓɓade hooreɓe peɗe politique peɗe société civile e ko nandi en e nder galle lamorɗo o fodde balɗe 10 yewte nde waɗan ko mbadi ndi tan wayli jande ɗe noon ana certi oɗo alhaali ma en gartu hen hooreɓe Mauritanie no gaɗa peeje gam falade o rafi wiyeteɗo kulukenke inniraɗo difteri e ɗemgal françire yoga e diwe leydi ndi fuɗɗima tampude ngu ñaw holko woni maale o rafi holno o raɓirta holno hani rentorede ma en keɗo docteur Amadou Mamadou Ndiaye hertorɗo ngu ñaw toon to Mauritanie o gollata ko to suudu safranu wiyetendu hôpital Nouakchott hôpital national Nouakchott tedduɓe bisimilla moon on calminamon juuramon jettama bisimilla mon li kabaruji ɗi puɗortoɗen koto leydi biyetendi Mali to suguni kura woto e luumoji ɓurɗi mawnude e nder Bamako lamorgo Mali ngeygu ngu ustima no fewi e gila uddere fedde kuliyankore e jenim e lamorgo ngo fuɗɗi otoji jolnuɗi ngeygu ɗi no jotto toon e gonka bonka walla ɗi donka yettade e nder Bamako ɗum ɗo ko gonka cattuka wonande yeeyoɓe e yimɓe nokku o foof keɗoɗen olel tal den goni ɗo e suguni kura luumo ɓurno mawnude e nder lamorgo Mali ɗo kamioŋaji ɗi ina kewi ummorade Côte d'Ivoire kono gila ñande 30 lewru nayi ɓuru laawi ɗi dartima saabu uddere fedde kuliyankore jinim otoji jolnuɗi jeyguji ina kewi leltude ina mbaɗa balɗe 4 ha e 5 e lawol haade majji yettade e nder lamorgo ngo jeyguji kewɗi jottoto kono ñoli walla sahani eɗi duppe e dow lawol ɗum noon ina hollita sattene mawde wonande yeeyoɓe ɓe eɓe mbasa hen fodde millioŋaji kewɗi CFA e wiide jeeyowo goto to suguni kura ñande min heɓi caɗele mawɗe fi nadugal ngeygu amin laawi ɗin fof no udda min ronku natude Bamako min waɗi balɗe 3 ka lawol saabu ɗum piyaji an en fof ñoli mi wasi ko fotata 4 million kalisi CFA woɓɓe kadi wasi gertoje kañum e takku uddere nden e dow Bamako waɗi batten no fewi saabu sodoɓe ɓen acci arde sooda hande galleji ɗi ina gondi e ngakkende ñamanteri saabu coggu ngu ina towi e nder luumoji Bamako ɗi gueɗe kewɗe ko wayno basalle piya pompiteer ha e banan mewatako hunde futtiɗi ɗo liɗɗi tiiɗigue logo tiiɗigue pamtere hen ɗum tiiɗal mo jaati woni e amen jaɓa hen funcugu mo ngabbi wona ɗum hande ali tiiɗigueɗe avocat tan jon ƴeewe arande dewe sappo mallamere joni temedere fa ko fawi ala tiiɗal nde uddere wona tan jeyguji ñamanteri bonni hay gueɗe goɗɗe ɗi gona nguuro kadi coggu majje ɓeydima gila nde uddere nde fuɗɗi